Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ena wayno ena garti e windande men hande. Windande men teskuya. Ena wayno Allah walli on, mi holli on alkule laaɓɗe ɗe daɓɓe ɗe. Allah walli on, mi holli on alkule muumeɗe. E nder hen mi holli on hen alkule biyeteɗe ñonde ɗe. Hande noon eɗen kollira alkule biyeteɗe alkule ñondiɗinaɗe. Kanƴe ngoni mba, nda, nga, nja. Dow ko mawɗe, less ko tokose. Kalɗo jiiɗa mo e ɗakki sara mum ba, andu ko mba. Ayi na e da ɗakkodiri, andu ko nda. Ayi na e ga ɗakkodiri, andu ko nga. Ayi na e ja e ɗakkodiri, andu ko nja. Joni noon heddi ko ganda mawgal ngal no windirte, tokosal ngal no windirte. Bisimillah jangen. Windande men teskuya. Adi bange men nano ko mba mawɗo, rewi hen nda mawɗo, rewi hen nga mawɗo, rewi hen nja mawɗo. Ɗo noon suwato masede. Less bange men nano fayi bange men ñaamo ko mba tokoso, nda tokoso, nga tokoso, nja tokoso. Ɗo noon alluwal ngal ɗo masaka taw min masoyi ɗum ko ha tan mbawa andude mba mawɗo e mba tokoso. Mbawa andude nda mawɗo e nda tokoso. Mbawa andude nga mawɗo e nga tokoso. Mbawa andude nja mawɗo e nja tokoso. So masoyama taw an kadi a andi no wiyete, heddo mase aɗa jangana hoorema. Bisimillah jangen. Mba mawɗo, nda mawɗo, nga mawɗo, nja mawɗo, mba tokoso, nda tokoso, nga tokoso, nja tokoso. Ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴewata ko camorɗoma, daɗɗoma, ɗakkoɗa sara makko, o hollumaɗe ha gandaɗe, mbawaɗe jangude, mbawaɗe windude. So tawi aɗa yanimo ne walluma hen, a saggi hen, rew less e numéro men 00221 77 906 14 81. Mbaɗa yaya, mbaɗa li, jiya WhatsApp o, ngara caggirta saggere ma. A saggani ko ɗum jinmi. Heddi ko yo Allah wallu, yo Allah nawnu en. O ko musidɗo mon, giɗo mon, almudo mon nder e Bowal, Yaya Ly, Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.